faaga ɗum woni ko larteten holko larteten goɗɗum ko ɓuri ko fewnata o ñiɓe men ko fewnata o ñiɓe men ɗum janguirteno ɗum janguirteno ɗum horirteno ko ɗum horirteno ɗeɗewe allah addi ɗum tan ko ha peewen ɗeɗewe allah addi ɗum tan ko ha peewen ha garten eɗe perto en haa ko jeyaka e men ko fof fof saama heddo ko jeeya e men ko jeeya e juurɗo ko fewde e fewnude jeeya e juurɗo ko moƴƴude e moƴƴinde jeeya e juurɗo ko laaɓde e laɓide ko ɗum tan jeeya e juurɗo ko heddi ko fof koko yanti hen tan sa fertima ɗum tan saamat fof saamat tan o wi laawol ngol noon ari ko fertade ɗum fertade ɗum o wi yo en nangirgol allah wata heɗo wata heɗo mo anda wata jaɓanmo ka jaɓantamo to golle ma so wiyama goto men joni yo ar golla jamma ene waɗi leeruji ɗiwo ɓeydante goɗɗo wiyamo an haade leeruji ma jeetati tan ɗum tan haade hen o wiyaɗa andi noon sa ɓeydi hen leer goɗɗo ka joɓeteɗo ɗum beele aɗa jaɓanamo o wi joni noon wiomar ha tan julde e hoorde wata zicrude alqur'an noon wi inna salata tanha an ilfahshai walmunkar wala zicrullahi akbar o wi julde ne labbine ɓerde ittay mum fankare gañaade o wi kono ko zicru ɓuri yawirde ɗum o wi ɗum ko ni alqur'an wi kanko o wima salmin tan diftoɗa paɗe ma jalta jaha hay hunde awatta hay hunde awatta o wi o kay tawde a jaɓantamo gama aduna maga wata jaɓanmo to diine ma to o wi toonne ko joɓɗi tan laaɓtata toon ko joɓɗi tan laaɓtata toon allah wi waman tatawwa'a khayran fa inna allaha shakirun alim ɗiɗo farillaji pawmi on kono so neɗɗo gatti noon moƴƴere wonde soye hajju soye sadak soye golle goɗɗe soye julde farilla o nani a gatti an julɗele goɗɗe naafilaji o wimo mboɗa andi mboɗo jaɓi mboɗo yettuma hen o wi koni allah wi fa inna allaha shakirun alim o wi ɗum noon wata keɗoɗen ɓe toon nangel lawol ngol ndewiren ɗum allah ko wiide astahfirullah fellidde duɓirde ɗemgal ma e ɓerde ma ko yawti ko so timmi temedere ne laaɗo sallllahu alah wa sallam ne waɗanno ɗum ñande fof temedere astahfirullah kanko mo ganduɗen ala bakkaɗo ko haali haala menenen jomiraɓe bakkaɗo ñande fof kanko o waɗanno temedere ene ari e riwaya ko capanɗe jeeɗiɗi ñande fof o waɗata omo yamiri ɗumne o wiine yo en kebbin astahfirullah o wi ɗumne kadi ko hadis o wi yo en kebbin astahfirullah so wona ɗum juurɗo bakkatuji mum ɗi ittete o yofte ɗum e jawɗi makko ma o yofte e ɓandu makko so tawi ko juurɗo malaɗo o so malaɗo kala ko fergiti feeñatto jawɗi makko ma feeña e ɓandu makko warata e cellal ma jawɗi makko ne bona o wi ko ɗum woni ko jiyeten yoga en
kala watini wari hen ko fewari wiya o bonire ko hewi wiya goddo ne wada dum tawala dum musanta mo hayunde o sikka dum ko pergite tan ko mo duoto mo nyagoto ko mo lata datal kuro ko mo wirdato tawi kanko wada dum hore mako o vi o di dai moya minum shakiyo da sa'id aw yana ta gongo be ganda be ko malado be ko mal kisabe malado kai so memi tan yotte de moto jawdi mako wallahi bandu mako sallallahu alaihi wa sallam kebi astaghfirullah o vi ko dum wadna la sallallahu alaihi wa sallam kebi jena astaghfirullah bele baldi sini kisa jawdele dene kisa Baka tujidin Jafari astaghfirullah Kulun wani astaghfirullah Istaghfiru rabbakum Uri Qur'ana bi istaghfiru rabbakum Thumma tubu ilayhi Yumatti'akum mata'an hasanan Ila ajalin musamman Wa yuti kulla zi fadlin fadlahu ويرم واستغفر الله الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم كرجول املا والقوتل ما الله جول يوم لا بسفو ما الله جول يوم لا بسفو لا والفرصة لا والفنقل جول دا جول دا سفو هارو كارو دا فو ويرم سنة دعا جيدم Sariya man ya wabudu fofo Afata heda di jomu La ilaha illallah La ilaha illallah Ina ari hadith abu abi zarrin Wabi ina ari hadith bietelu abi zarrin Hadithu abi zarrin Hadithu abi zarrin Ma an abi zarrin Walla an abi zarrin Ma qala abu zarrin Ma qala abu zarrin God abu zarrin ni Wabi sahabi bietelu abu zarrin vi Nala sallallahu alaihi wasallam wimu inal hadis judo man qala la ilaha illallah bi qalbin khalis yadkhulul jannata kalamu wi la ilaha illallah tawi ko bernde gombinde allah la binde kongol gol elle tardo kongol gol ko gonga Wanata dal janna Abu Dharrin wi bi momi wa in zana wa in sharaga hay so jini hay so wuji o ina no yimo wa in zana wa in sara wa in zana wa in saraga hay so jini hay so wuji ruti o yimo in ibe wa in zana wa in sara ruti ka do yimo wa in zana wa in saraga Bida hai so jini hai so wuji O vi wa in zana wa in saraga Ruti gongol karim bida wa in zana wa in saraga Ya salam fami Nelaro sallallahu alaihi salam fami O no kongol gol Wande o kongol gol Ina havi mo Ina havi dum O mo hira ni awa jinsi o mo hiri kadi jino bebe endero mojere onami tatabol nelado andidum sallallahu alaihi wasallam feli fi hadule mako o vima ahakai wa in zana wa in saraga hai so jini hai so wuji hai so agelaka onami tatabol Ovi ko yede wi dundu ko fo de ko dum ko nanden ni foti koy teme dere gotel ne fo suba kay kiki teme dere hen gotel fo mbada dum suba kay kiki de